بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود من سواكم حل أولاد الورى. أي داع قبلكم في ذا الوجود فحلا كسرى هنا لقيصرا. ربنا الله من سواكم في حديث. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. دليل الخشية قوله تعالى: فلا تخشوهم واخشوني إن كنتم مؤمنين. ودليل الإنابة قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ودليل الاستعانة: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله. درira ɓe ha jonta en ceeda en ɗon gondi ɓe noone dewe ɓe jawmu deftere o limtani en no ha darse je meɗen caaliɗe o holli dewe man ɗeɗo wala gaɗanteɗo ɗe sey jawmirawo subhanahu wa taala. ɓawoɗon kala dewal ngal o wolwanno fuu o hooca dewal man o wadda dalila dow dewal man. en bolwanino do'a ha ko saali, en bolwani haala wakkalnago dow Allah, tammorago Allah, ko nandi e majum. dewe ɗeɗo pat o waddaniɗe dalila ha alquran, goɗɗe man bo o waddaniɗe dalila ha sunna, ha hadiseji annabiyu sallllahu alayhi wa sallam. nder dewe ɗe o tammi wolwango en hannde woodi dewal biyetegal arrahba, colengol, be arrahba fulgo, be alkhushu yankinare. dewe ɗeɗo tati o waddani en aya ngota. aya man ka ɗum mooɓi dewe man tati pat ka hollan ɗum dalila. dewe man ɗe garde ha alquran, wala gaɗanteɗo ɗe fosti jawmirawo subhanahu wa taala. jamu deftere o wi: wa dalilu rahba, ko wiyete dalila colengol, warrahba e kulol, walkhushu e yankinare. qawluhu taala, konngol allah ɓaŋiɗo o wi, jawmirawo subhanahu wa taala o wiya nder deftere ma ko teddude, oɗo wolwana annabo en ha suratul anbiya. allah cenɗo wolwani qissa annabo en. nde o timmini qissa annabo en man ɗo, o waddi aya kaɗo o wiyata: innahum kanu yusari'una fil khayrat. annabo en ɓeɗo ɓe laatake ɓeɗon jawɗo ha huugo khayruji, ɓeɗon dandattira huugo khayruji. allah cenɗo wi: wayad'unana, ɓeɗon toromin. to ɓe ngari ɓe torotomin bo ɓe kawta kuuje ɗiɗi: ragaban ɓe colegol, wa rahaban e kulol. ɗiɗi man pat ɓeɗo kawti ɗum. to ɓe toroto allah ɓeɗon conana allah ha jaaboɓe, e ɓeɗo kuntori bo ta allah yankita ɓe. wa kanu lana khashi'in, e ɓe laatake bo ɓe yankiniɓe her jawmirawo subhanahu wa taala. mahallu shahid ha ɗo: ragaban wa rahaba ɓe wa kanu lana khashi'in. aya man ka holli dewe man tati bat ka wolwani ɗum. ɓi adama solanta sey allah, o hulata sey allah, e noon o yankinantako bo sey allah subhanahu wa taala. ni hani muminijo wona, ni hani julɗo wona, o rewa allah ɓe kuuje tati: o rewa allah, o hula allah, o rewa allah bo o tammoro Allah baraji o rewa Allah bo yida Allah ni woni mu'mini en be gonga
na goɗɗo o rewa Allah ngam hulgo Allah tan o wacca tammorago Allah o wacca yidgo Allah ɗo man kam yahay e noon to o hooyi gootel kadi bo o rewa Allah ngam tammorago Allah tan o hulata Allah o yiɗata Allah ɗo bo yahay e noon to o rewri Allah ɓe yiide tan kanjum man bo ɗum yahay sey o hawta ɗum tatorjum fuu o rewa Allah ngam hulgo Allah ta Allah yankitamo o rewa Allah ngam tammorago Allah aljanna o rewa Allah e ngam yiɗgo Allah ta o laato bana yimɓe wiyan ɓe Allah am a anndi min ɗon ndewe ɗo na hulgo yiite ma na tammago aljanna ma ngam yiɗgo ma tan ɗo man kam ɗum erde deriraɓe ɓi adama o rewa Allah ɗo tati man pat ngam hulgo yiite Allah man ngam tammorago Allah man aljanna e ngam yiɗgo Allah woodi goɗɗo goo nder moodiɓe sunna o wiyata man abada allaha bil khawmi faqat fa huwa haruriyun ko moye rewri Allah ɓe kulol tan mi mana ayaje bolwananɗe haala yiite kulol tan kanko ka o rewrata Allah o laatake nder haruri en woni o kamɓe wiyete khawarij en hoccuɓe ayaje yangada jogi ayaje bolwananɗe kulol kaltanande ɓiɓɓe adama en ayaje collanɗe yimɓe kamɓe acci ɗum nder maɓɓe woni e noon o wi man abada allaha birrajai faqat fa huwa murji ko moye rewri Allah ɓe tammude tan inna allaha ghafurur rahim o hocca ɗo tan o jogi kanko bo Allah kam jaafowo kinno ko zunuba kaye gaɗɗa bo to aɗo rewa Allah ni heyi ɗo man bo o wiyete nder murji en woni e noon o wi man abada allaha bilmahabbati faqat fa huwa zindiqun ko moye rewri Allah ɓe yiide tan kanko man ɗo bo o kalluɗo o yetti ha kempe allede ni kam no goɗɗo waɗata o rewra Allah ɓe kuuje man tati pat oɗo rewa Allah ɗo hulan Allah o tammorto Allah aljanna e o yiɗan Allah ko tati man ɗo pat o hawtati woodi debbo goo wari ha Aisha radiyallahu ta'ala anha o wiyata Aisha ma balu lmar'ati tu'maru bi qada'i as-sawm wala tu'maru bi qada'i as-salah o wiyata Aisha ko wonani debbo ha diina men ɗo debbo to ɗiyam ala ada waranimo diina umra mo o yoɓa suuma e kam amma diina umratamo o yoɓa julde e ko waɗi Aisha wiyatamo a haruriyatun anti ko bolwanɗen naane ɗo an kam nder haruriya en gonɗana ɗum yimɓe sattinoɓe diina jamu hakkeɓe cattini diina ɗo ko julde man bo ɓen umra rewɓe maɓɓe joɓa julde man noon to tenake aƴiyam alaada Aisha huli debbo man taalato nder yeɓre man woni yeɓre man nden kamɓe ɓen rewoɓe Allah ɓe ɗume kulol tan rewoɓe Allah ɓe kulol tan ni kam tati man ɗo pat ɓi adama o hawtati ta ɓi adama o hooca sollugo yimɓe tan o wolwanta yimɓe gaɗaala yangada kuweni keɓon ni ta waɗini a nastan aljanna ta waɗini a heɓan baraji kaza ta waɗini amma ko laarani gal kalti Allah ta waɗi Allah ni yangitite Allah yangitite kam ɗo kam ɗum wolwantake ɗo man ɗum erde e noon ɓi adamajo koyɗo wolwana yimɓe dow hullugo tan ta waɗini a nastan yiite Allah yangitite Allah kaza ayaje bolwananɗe enɗam Allah ɓural Allah cenno waɗi ha diina man baraji aljanna ko nandi e majum o wolwanta yimɓe kanjum man bo ɗum limtete nder erde e noon ɓi adama to hawti ɗiɗi man ɗo pat amma o waɗa yiɗgo jawmirawo subhanahu wa taala ruknuji ɗiɗi man bo kanji man ɗi kiyata ha modiɓɓe dina islam woɗɓe mbiɗum arkanul ibada ruknuji dewal bimana dangrange dewal ɗo ɗon mari ruknuji nder ruknuji dewal man tati ɗi mbiɗen ɗo aran kam nder ruknuji dewal alkhawf ɓi adama o rewa Allah ngam hulgo Allah ɗiɗaɓol man bo arraja o rewa Allah man ɗo ngam tammorago Allah baraji e tataɓol man o rewa Allah almahabba ngam yiɗgo Allah nde wari ha aya ɗo o wolwanan annabo en na o wolwani annabo en ɗo kulamo tan na o wolwani annabo en ɗo tammorimo tan o hawti ɗiɗolji man pat to ɓe ngari ɓe toroto Allah ɗiɗo man pat ɓe kawtanɗi ɓe toro Allah ɓe ɗo colani baraji gonandi ha Allah wakkatiyel man ɗon bo ɓe ɗo toro Allah ɓe ɗo tammori Allah ɗo ɓerɗe maɓɓe bo ɗo kultori ta jawmirawo subhanahu wa taala yankita ɓe ni kam dewal arrahba warrahba dewal ɓi adama o rewa Allah o tammoro Allah o hula Allah o yiɗa Allah ni ɓi adama mumuyijo hani kanko man o wona ngam dalila ka gaddunen ɗo hollata ɗum o wi ha ɗo wa dalilul khashiya ko wiyete dalila kulol ɓi adama si hula Allah qawluhu taala
Allah cendo bangiɗo wi fala takhshawhum wakhshawni in kuntum mu'minin jawmirawo subhanahu wa taala wiyata fala takhshawhum wakhshawni ha aya gotka wali utimma nemati alaykum wa la'allakum tahtadun jawmirawo wi ta kule ɓiɓɓe adama en ta kule lappi ta kule ka'e ta kule kala ko luuti Allah bat kanjum man ɗum nafata ɗum torrata Allah wi kule yam min tan to on laatake on mumini en ɓe gonga wa dalilul inaba ko wiyete dalila inaba woodi dewal nder dewe kangal wiyete inaba lortago wartana Allah ɓi adama muminejo to ɗo wuura ha do duniya ɗo o seedata yake feere wa'ititto boofe amma to wa'itake boofol ha diina men enen islam en ngala koye mbiyata baptisugo goɗɗo bimana to a waɗi zunuba ngara ha juulurde woodi modibbojo kasajo ko wiyete kuugal ma ko yaafago zunubaji en ngala ɗum ha islam amma ha diinaji goɗɗi foti ɗum ɗon enen ka to ɓi adama waɗi zunuba ha diina men kam ɗumen laawol ngole o tokkoto o lorto o wartana Allah gooto kanum man on o tuuba o wartana ɗum e ɗume wiyete dalila dow majum to ɓi adama waɗɗitake boofollo sey o lorto o wartana Allah o wi qawluhu taala konngol Allah ɓaŋiɗo wi wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah Allah cenɗo wi lorte gartane jawmirawo moɗon tuube gartane Allah e to on gartani Allah man bo wa aslimu lahu tuƴanemo jankinanemo ngam wala marɗo ɗum sey jawmirawo subhanahu wa taala tuubgo wartana Allah ɗo kala ɓi adama fuu o woodi haaje man kala wakkati el bat ngam wala mo waɗititta ko bookol annabijo alayhi salatu wassalam o wi hey onon yimɓe tuube gartane Allah ngam min miɗo tuubana wartana Allah ha ñalade ɗo ɓuran marraji 70 to annabijo kanko wiyete ɓurnaɗo takle o tuubana o wartana Allah o jaafaɗo ko handi ɓe ko sakiti kam enen ɓurata bukego tuuba wartana jawmirawo subhanahu wa taala ha aya man ɗo jawmirawo wi ha ayaje goɗɗe men qabli an yatiyakumul azabu summa la tunsarun lorte gartane Allah yeeso yangada warana on to yangada man warani on bo on ballatake ha aya gotka bo bagta Allah cenɗo yeeso yangada warana on juujure tuubgo wartana Allah ɗum ɗon maɓɓita kala wakkati el bat sey wakkatiji ɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ittitini sey wakkatiji ɗi jawmirawo ittitini woodi yimɓe ko ɓe tuubi ɓe gartani Allah bo Allah jaɓata tuubu maɓɓe nder yimɓe man ɓi adama to yi alama o mayan o wari hirga yonki ma ko wari wurtoto e mbi wakkatiyel man ko o tuubi o wartani jawmirawo subhanahu wa taala Allah jaɓata tuubu maako Allah cenɗo wi ha nder deftere maako teddunde wa laysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an tuubu waɗana ɓiɓɓe adama en huwoɓe gedde kalluɗe oɗon huwa kalluɗum ni ha so ato waade yalɗiri waranimo o yi alama o mayan o wi Allah mi tuubi jotta on man tuubu maako jaɓatake nder yimɓe ɓe tuubu mum jaɓatake ɓe mbi ɓi adama on o yi nange ɓurrigal hirna ngam annabiyu sallllahu alayhi wa sallam o wi tuubu ɗum seedata ɗo jaɓe Allah ɗo jaɓa tuubu fanna nange kanum man ɓurray gal hirna ni kam wakkati tuubu man bo ɗiɗon maɓɓita diga ɓi adama oɗon ɓe sembe maako o warayirra alamaji ɗiɗo patɗi ngaɗay ɗo Allah cenɗo ɗon maɓɓiti dammugal moɗum ɓi adama kala goto nder meɗen pat o andi ko yeddiri Allah o tuuba o wartana jawmirawo subhanahu wa taala ngam dalila ka jawmu deftere o waddi ha ɗo hollata wala gartanteɗo tuubane wartane kam sey jawmirawo subhanahu wa taala amma nder kaye fiji nder ɓe yimɓe woɗɓe kam ɗo aya darjaji maɓɓe jottake daayi ɗum ha ɓe jafanto yimɓe zunubaji muɗum bo garon daroɗon moftoɗon goɗɗo wiya on pat mi yaafake on subhanallah ko wonno ha diinaji ɓoymaji diinaji ɗi gonay islam go ɗum warti ha diina men islam wala jaafotoɗo yimɓe lorna yimɓe dow goonga kanum man sey jawmirawo subhanahu wa taala wala dokkowo aljanna kaɗowo aljanna nastinowo yiite hissa mo muuyi ha nastugo yiite man sey jawmirawo subhanahu wa taala nder kaye fiji yaake feere to aɗo jannga ha defte goɗɗe kanjum kam to a woloyi ɗum ma ɓe mbiyana fewan amma ɗum ɗon ha defte kanjum man yaake feere woodi goɗɗo ɓe mbi nder walwa en Allah
o walojo allah ɗo kulol allah maako haa ɓuri sembe o wi o tori jawmirawo subhanahu wa taala kanum man hokkama kuuje tati amma allah hokkimo kuuje ɗiɗi haɗimo gootel kam o tori allah waɗa kala ɓi adamajo julɗo wari yilli hawrire maako pat allah windanamo bana baraji umra allah jabanimo allah waɗa kala garɗo yilli hawrire maako pat ɓawoto o maayi ɗo allah windana on man bana baraji hijju allah jabanimo o tori allah bo allah mawnina ɓanndu maako ɓanndu man ɗo mawna deydey yiite jahannama nastinamo nder yiite man ngam ɓiɓɓe adama en jeyaɓe allah keɓa kisa nastugo yiite majum ɗo kam allah salanimo ko waɗi allah salanimo e mbi ngam to allah nastinimo yiite man ɗo nge ñipan ha gene fuɗa nder maage subhanallah yimɓe jottake kanum en kam darjaji muɗum ɓuri anna ko en kam ha jeehi kanum kam be allah on fondotirta be allah on kaɓata deriraɓe se ɓiɓɓe adama en lorto gartana hakkiloji muɗum wala jaɓowo tuubu wala jafotoɗo yimɓe enen ha dina men annduɗen naadowo yimɓe aljanna hissa yimɓe yiite ko annabijo alayhi salatu wassalam wala ɗum annabijo o wiyata ya fatimata binta muhammad o yewni ɓiyi ko fatima rew allah ngam mi jeylidittama hera allah ɗo ko ɗume o kam ɗum ɓiyi ko fatima noon annabijo wi e noon goɗɗo noon na o annabojo allah wara wiyen o yafake en zunubaji men o nastinan en aljanna o hisnan en yiite yimɓe woɗɓe bo jaɓa ɗum e to hakkiloji yimɓe dilli ngam allah to wolwani ha nder alqur'an ɗo o wi'a ha nder ayaji alqur'an man ɗo inna fi dhalika la ayatin li ulil albab allah wara o fiɓidira ɗum ɓe haala hakkilo ayaji ɗeɗo ɗo ɗum ayaje heri yimɓe hokkaɓe hakkiloji hakkilo ɗo allah hokki ɓi adama ngam ha numa hunde wonde ɗo ko diina wolwanayde ko alqur'an wolwanayde sunna wolwanayde ɗo hakkilo ɓi adama ni wawan hiito hunde kasare ɗo kam ɓi adama huwatande hakkilom jaɓa bo ɗon dow sawab ɗon dow gonga jawmu deftere o wi wa dalilu istiana ko wiyete dalila ɗaɓɓititgo ballal ha ɗo nder o wolwanin ha darseje caaliɗe nder dewe wala garanteɗo se allah ɗaɓɓititgo ballal wala ha mo ɓi adama titoto ɗaɓɓita ballal sey ha jawmirawo subhanahu wa taala ko wiyete dalila man o wi jawmirawo subhanahu wa taala o wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya en ɗon janga ka marraji ɗuɗɗe ha kala ñalade pat kaɗon ha nder surawol jiido allah cenɗo wi iyyaka na'budu allah an tan min ndewata wa iyyaka nasta'in e an tan min ballitorto ɗo man ɗum wanginanan en ase wala deweteɗo be gonga wala ballitertoɗo be gonga sey jawmirawo subhanahu wa taala to woodi ko waɗima ha duniya ɗo ɗum ɓiɗɗo marɗa haaji ɗum jawdi marɗa haaji ɗum laamu wala mo titotoɗo ɗaɓɓita ballal sey ha jawmirawo subhanahu wa taala ngam aya man ɗo ka holli iyyaka nasta'in ɗo modiɓɓe balaga bi en ɗon lorna ɗum tum takdimu ma haqquhu ta'khir hunde nde heɗake no nde sakito amma nde handine ko waɗi li yufida al hasr ngam ɗum holla wala kenaniɗo hunde man be gonga tan se allah asli man ɗo en mbiyanno na'buduka walla nasta'inu bika allah min ndewete min ballitorte amma waddugo iyyaka man ha ndo ɗo ngam ɗum holla dewal ɓe wallitorago ɗo wala marɗo ɗum se allah ɓi adama wala ɗum jinnawol wala ɗum leggal wala ɗum hayre wala ɗum wala marɗo ɗum se moy se jawmirawo subhanahu wa taala wari ha hadise ol kanjum o wi ha ɗo wa fil hadis wari ha hadise on annabijo sallllahu alayhi wa sallama oɗon tokkotiri ɓe abdoullahi ibni abbas o wiyata mo ida sta'anta fasta'in billah o andinimo kalimaji ɗuɗɗi nder kalimaji ɗi o jangini abdoullahi ibni abbas annabijo alayhi salatu wassalam o wiyata mo ida sta'anta to ni a wallitorto fasta'in billah wallitora be allah annabijo man ko waɗi o wiyaymo wallitora be am be o annabojo ɓurnaɗo taklifuna wala ɓuranɗo mo ha ɗo duniya ɗo amma ɗume waɗi ha ɗo annabijo yiɗi o fiɓidira ɓerɗe sahaba en ɗo ɓe ɗume derraɓe o feeta ɓerɗe sahaba en ɗo ɓe tana allah o fiɓira ɓerɗe man be allah annabijo wawanno o wiya to a wallitorto ɗo tokkoragal am min ballitoroɗen be allah
ɗum lortan do yimɓe wiyan ɓe duña hannde ɗo sey torano e ɓarono torano woodi ko hiɓorima jaha maɓɓe kamɓe kam bimana kamɓe wiyete secrétaire en Allah sey tokkoroɗagal maɓɓe hidde ko haaje maɗa humta ɓe jottinani ha Allah amma annabijo haɗo o wiyay ɗum Abdoulaye ibn Abbas haɗo nde wari wolwona Abdoulaye ibn Abbas o wi to a wallitorto a ɗaɓɓitiran ballal ɓe gonga ɗo ballal man ha te ɗaɓɓitittangal annabijo wiyatamo fasta'in billah wallitora be Allah o wadday inde annabijo wadday inde mum wadday inde malaikajo wadday inde ginnawol wadday lawru wondu ɗum pat annabijo wadday ɗum na o jigi ɗum bo ngam andugo wala ballo ɓi adama be gonga humtana ɗum haaje mum ha do dunya ɗo sey jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa dalilu l'isti'aza e dalila moltago nder dewe wala marɗo de sey Allah en bolwani haala wallitorago nder dewe wala marɗo de sey Allah moltago wala mo ɓi adama moltorto sey jawmirawo subhanahu wa ta'ala e ɗume wiyete dalila ma dow majum ɗo wiyete belɗum yimɓe sunna deriraɓe deftere ɗo ko fuɗɗuɗen nde diga fuɗɗam ha garɗen jonta en ɓadaki caka fuu kala haala ka jawu deftere o waddi pat o wadda ka ɓe ɗume ɓe dalil to waddi haala o wa dalilu kaza qawluhu ta'ala ودليل كذا قوله تعالى وفي الحديث قوله عليه الصلاة والسلام يمبي سنة من قد ترى يوم بهاتينا أولو جمو دفتر تنتوي هذا الدفتر ما كرودي هذا ودي ثم راي كان كمان كانوتي بدينا كو إن كوريا دينا تكين الراي ما كو ولا فرصة ما دين الإسلام ولا فرصة راي ما كو هنا ميزان دو كتاب والسنة كان جمهالك ودي فرصة ودك بأدلة be dalilaji maka ɗume hollata wala montorteɗo sey Allah ɓi adama o monto o wi qawluhu ta'ala konngol jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wi qul a'udhu bi rabbil falaq wi ya muhammadu Allah ɗo wolwana annabijo alayhi salatu wassalam wiɓe ya muhammad a'udhu miɗon montoro bi rabbil falaq be jawmirawo buulol ko wiyete montago bo ɗum jooñaago ɓi adama o jooño o lorto ha hunde kazare wala mo ɓi adama jooño to lorto he mum molto tammoro hunde man nde nafan ɗum nde moltinan ɗum nde torrata ɗum wala marɗo ɗum sey jawmirawo subhanahu wa ta'ala ayaje ɗeɗo ko waɗi sabab annabijo sallallahu alaihi wa sallam ɗe jippi dow maako waɗino marrare wonde annabijo sira woodi gorko ɗo wiye Labid ibnul Asam o siri annabijo alayhi salatu wassalam Allah cinno jippini malaika en ngari jangi ayaje ɗeɗo dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam falaki be nafi no ɓe jangi ɗe dow annabijo suraji man ɗi janga ɗi mocca dow annabijo bana ɓi adama fisti karno ni noon siri man wurtori annabijo sallallahu alayhi wa sallam suraji ɗiɗo woodi kuuje mawɗe mawɗe ngoni ha nder suraji majum surawol falaki ɗo fuɗɗam maagol noon Allah umtirigol a'udhu bi rabbil falaq mi moltorake ɓe jawmirawo buulol moodi ɓe fassiroɓe ɓe mbi ko waɗi Allah wolwani haala buulol haa ɗo ngam wakkati jemma ɗo ɗum wakkatiyel man ngel siiroɓe cukloto haa ciiro jeyaɓe Allah kanjum Allah wari o ɓiliri ɗo ɓe jawmirawo buulol wakkatiyel naange wurtoto fajiri ɗeɗata haa naange fuɗa ɗo ɓi adama o moltoro ɓe jawmirawo buulol mi moltorake bo min sharri ma khalaq ha sharri kala ko o tagi fuu ɗum ɓi adama ɗum jinnawol ɗum hayre ɗum leggal kala ko Allah man tagi pat mi moltorake mo mi doggitirimo o renanmi sarri kuuje ɗeɗo min sharri ma khalaq nder majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wi wa min sharri ghasiqin idha waqab mi moltorake Allah bo her sarri ñibre saatunde har ɗo bo ɓe lorti kadi bo ɓe mbi ko waddi haala ñibre ha babal ɗo man ɗo ngam wakkati en buude en ciiroto yimɓe ɗo nder ñibre wona nder ñibre saatunde to ɓortoto o daro o jogo tasbirol ba darde maako o tiitogal hirna o siiro yimɓe nder ñibre ɗum waɗata kanjum haɗo Allah waddi haala ñibre min sharri ghasiqin idha waqaba haɗo Allah cenɗo wolwani haala ñibre haɗo bo jawmirawo wolwani o min sharri naffasati fil uqad mi moltorake Allah sharri rewɓe bo kanum en man wiyete moccoɓe ha uqat ha piɓe ngam siri ɗo timmira ɓe moccugo ha piɓe
ɓe ngaɗa fibre e mocca ɓe piɓa ɓe ngaɗa fibre e mocca e piɓa to piɓe tati to piɓe jeeɗiɗi to piɓe sappo e go'o to jeenayi kala limgal pat woodi ko ɓe nufi ɓe muɗum piɓe goɗɗe ɓe mbiya ɗo je mbargo ɗo je wurtingo goɗɗo man suknamo wurtinamo wuro ɗo je sendugo hakkude gorko ɓe debbo mum ɗo gojo je ñawnugo ko nandi e man piɓe pat ɗon ngoodi mana muɗum ɗona ɗum nokkure ha bolwanen ɗum pisten ɗum almuhim Allah wolwani haa ɗo to a moltorake suratul faragi ɗo kala ko laarani siroɓe pat ngol ɗo sawi ɗi adama o moltorongol bo ɓe ɓernde yankininde nden jawmirawo subhanahu wa taala o fuɗɗata reengo mo Allah reena mo ha sarri kala ko tagi fuu laatake no ha zaman ɓoyma yeeso annabijo alayhi salatu wassalam o warda ɓe diina islam yimɓe laatake no ɓe ɗon moltoro ɓe ginnaji Qurayshinko en ko nandi e maɓɓe to ɓe ngari ɓe ngaɗan jahangal nanema ɗum jahangal ngal ɓe mbaɓɓoto kucci malla geeloɗi ɗum lisminanɓe to ɓe jaari nokkuje goɗɗe kam sey ɓe mbaɗo ɓe ciwto hamaji jemma to fajiri weetoyi ɓe jokka jahangal ɗum nokkuje bo kulliɗe ɗum waadiji ɗum caka koseje ɗum maaje to ɓe ngari ɗo ɓe kulan to ɓe ngari ha babal man ɗo ɓe moltoro ɓe mbiya a'udhu bi sayyidi hadha alwadi mi moltorake jaagorɗo waadiwol ngolɗo bi mana ɓe nuforto ɓe majum ginnawol ardingol ha waadiwol majum to ɓe mbi ɗum ni ɓe kissa kadi nde diina islama wari bo harmini kuuje majum wala moltorteɗo se Allah wolwani ɗum ha nder alqur'an Allah wi wa annahu kana rijalun min al insi ya'uduna bi rijalin min al jinn Allah wolwani ɗum laatake no ha zaman ɓoyma worɓe nder ɓiɓɓe adama en ɓe laatake ɓe ɗon moltoro ɓe worɓe nder ginnaji ɓe moltorono ginnaji amma nde diina islama kanum man ɗo wari harmini moltorago ginnawol to a wari a jippake ha babal an man a waɗan jahangal malla ɗum suudu ndu a anda a huli babal man annabijo alayhi salatu wassalam o wi wala ɓi adama o warata o jippo nokkure ɓawoɗon o wiya a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq annabijo o wi to ɓi adama lutti ha babal man Allah renan mo sarri kala ko o molti bat sey to o sotti ha babal man ɗo diina islama nde wari harmini hunde kala hunde nde diina sottini yimɓe dow muɗum pat tawen diina waddani en badil woodi ko sañjata ɓe laatakeno to ɓe jippake ha waadiwol ɓe moltoro ginnaji diina wiɓe ta ngaɗe ɗo kam wala moltorteɗo se Allah eno min gaɗata diina Allah waddani en mbiye a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq ɗum waadiwol jippiɗa ɗum ha suudu noon do a anda jahangal gadda ha babal a nasti nokkure fullinde a anda moltoroɗa be majum ngam annabijo wi bana mbinoɗen wala ɓi adama jippoto ha babal o moltoro ɓe do'ayere nde ɗo lam yadurrahu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik wala hunde torratamo ha babal man ha o wurto babal man o dilla jahangal mako malla o jokka ha o yaata mbinoɗen ɓi adama o moltoro Allah ha sarri buude o moltoro Allah ha sarri siroɓe o moltoro Allah ha sarri gañaɗe ngam falaki ɗo ha nder muɗum wari wa min sharri hasidin ida hasada Allah am mi moltorake ma sarri gañaɗijo man ɗo to o waɗi gañaɗi to a moltorake Allah gañaɗi man ni timmi gañaɗi man kayri man bodi torrata ɓe bawɗe Allah ɓiyaɗa o molto kala kuuje ɗe yiyata ha dow duniya ɗo pat to ɗum woodi sarri kam pat ɓiyadama o moltoro surawol gonɗo ngam surawol man ngol renan mo ɗume waɗi ngam ha fuɗɗam magol min sharri ma khalaqa ɗoni timi Allah mi moltorake ma sarri kala ko taɗɗa pat to a moltake ni Allah rene sarriji man pat ɗum cirowo ɗum guudejo ɗum gumejo ɗum gañaɗijo ɗum gite noon piɗoje ngam gañaɗi kanum man ɗo yahan torroya gañanaɓe yake feere ɓi adama marɗo gañani ɗo to o laari goɗɗo gite kalluɗe gite gañanije yitere man ɗo foti nde yaha nde torroya ɓi adama gañanaɗo majum kanjum dina islama waɗi moltoɗen ha sarri gañanijo e noon moltoɗen ha sarri bo gite piɗoje ngam gite piɗoje bo ɗum gonga wari ha hadis annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi al aynu haq
yitere ɗum gonga ɓi adama yake feere o maran yitere torrore derɗi ko to yi derɗi ko ɓe gite kalluɗe gite man to ɗe piɗoyi foti kanje man ɗe ñawnamo foti ɗe jaara ha maynugo mo fuu kanjum ɓi adama moltotoɗo tum ɗo gite piɗoje man ɗo ɗe torratamo annabijo alayhi salatu wassalam o wiya hadisewol gongol yitere ɗum kanjum man ɗo ɗum nastinan ngeeloba ha nder fayande ngeeloba bonga nga ɗo dari ɓi adama foti fiɗa ngeeloba man ɓe yitere fiɗore e noon ɗemgal man bo foti ngal ɓilortako ɓe inde allah yitere man ɗo nde yande torroya ngeeloba man ha nga wata malla nga hirde e noon na ngeeloba tan ɓi adama bo yitere man ɗo foti fiɗa ɗum nde yande nde torra ɗum e no ɓi adama waɗata ɓe mbi to a yii hunde nde fottanima ɗum toggore o ɓorni ɗum saare o ñiɓi ɗum mota o soodi ɗum kanko man laamu allah hokkimo ɗum andal kala ɗum e pat hunde man to a yiinde ɗo ɓilirinaade ɓe inde allah ta waɗanimo barka mbiya barakallahu laka walla nasalullaha an yubarik allahumma barik ko nandi e majum walla machallah tabarakallah ta a laari hunde man ni ɓilira ɗum ɓe barka ta waɗi ɗum man ɗo ɓe mbi annabijo bana wari hadiseji goɗɗi hunde nde ɓi adama man jogiɗo o torratako ɓe majum amma fiɗa yitere ni noon mana wolwa amma ɓilirta ɗum ɓe inde allah kanjum man foti ɗum yaha ɗum torroya goɗɗo majum e goɗɗo man bo ko woni dow maako o tokko moltaako allah renamo tarri kuuje ɗeɗo man fof e to enen man ɗo en anditi woodi goɗɗo kasajo ɗo ɓe mbi dina islam wi to en anditi goɗɗo ɗo kanko on fiɗi waane ɓe gite maako gite man ɗo ɗe jeyi ɗe torroyi goɗɗo man bana modiɓe sunna ɓe bolwani ɓe mbi goɗɗo man o wadde to o waddama ɗo ɓe ndaara jusku nder lumce maako nde o ɓorni goɗɗo fiɗɗo goɗɗo ɓe gite mana o fiɗi goɗɗo ɓe yitere maako gite man ɗe torri goɗɗo majum ɓe mbi ɓe ndaara jusku nder lumce maako to ɗum junngo toggore maako to ɗum les toggore man ɗum lalle to ndiyam man lallama on man yara ndiyam man malla bo nangiraɗam ɗam rufe dow ɓanndu on man ngam kanjum man ɗum garɗum ha hadiseji ɗuuɗɗi annabijo alayhi salatu wassalam kanum man wolwani ɗum ngam woodi debbo goo o wari o nasti e saare annabijo sallllahu alayhi wa sallama annabijo laari ɓanndu maako annabijo wiyata debbo oɗo yitere ɗon her maako nde annabijo wolwani ɗum ɗo annabijo umri ɓe ɗaɓɓita goɗɗo on piɗɗo debbo man ɓe yitere ɓe ngaɗa bana mbiɗen ɗum ɗo man ɗum garɗum ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam to ɓi adama o woodi haaje o feccina ha dow masala majum o lorto ha defte modiɓɓe sunna o laara nder defte majum zadul ma'ad fi hadi khayri l ibad imam ibnul qayyim o windi deftere mawde jamu ha nder deftere man o wolwani haala masala al aynu haala yitere ɓe masalaji muɗum ɓe kiitaji muɗum to en nangi ɓi adama piɗɗo goɗɗo ɓe yitere noyi enen man kuudeten ɓe maako en mbawata wonnen wakkati men dow majum dammuɗum man kam ko mbiyeten moltagoɗo wala marɗo ɗum sey allah ɓi adama to o moltoto o moltoro allah o lismo bo janngugo suurawol falaki ngol bolwanɗen ɗo ngam ngol heyal ɓi adama kala ko mari haaje fuu ko laarani gar wuttudu moltago nder dalilaji moltago man allah cenɗo o wi qul a'udu bi rabbin nas wiya muhammadu mi moltorake jawmirawo yimɓe malikin nas laamɗo yimɓe e noon ha nder ayaje man ɗo allah o wi mi moltorake cheyɗan bo alladi yuwaswisu fi sudurin nas cheyɗan ngel lowan ngel waswasu ha nder ɓiɓɓe adama en goɗɗo o nasta waswas ha senuye maako ha diina maako kala hunde nde huwi pat o nasta sekuji cheyɗan siknamo ɗo ɗum cheyɗan watta ɗum amma to o lismake moltago ɗo allah renan mo sekoji man moɗi ɓewɗɓe mbi waswas man ɗo ɗum waragal gutuli ɗiɗi pat cheyɗanuji ɗi ginnaji ɗon cheyɗanuji ɗi ɓiɓɓe adama en bo ɗon yake feere cheyɗan ngel ginnaji lowete seko yake feere cheyɗan ngel ɓiɓɓe adama en wara lowe seko ha diina maɗa ndego kam ha ɗum yaha ɗum wurtina ɓi adama diina muɗum kam fuu kanjum ɗo man bo ɓi adama o lismo moltago ɓe suurawol naasi ɓe suurawol falaki suuraji man ɗiɗo ɗiɗi ɗiɗon mbiye almuawwidatayni ɗiɗon mbiye almuawwidatayni bi kasril waw ɓe masugo waw les ngam yimɓe woɗɓe ɗon mboofa
ha ewnago inde suraji man woɓɓe ɗon mbiya al-mu'awwadatayni ɓe masku wawu dow modi ɓe mbiɗo man ɗum bogol asli man kam ɓe masku wawu les ɗum ƴewnorte inde suraji men mbiɗen al-mu'awwidatayni ɓe masku wawu les suraji ɗi ɓi adama moltorte suraji ɗiɗi ha nder al-qur'an kanji ɗin mbiyete nasi ɓe falaki goɗɗo o molto ɓe maaji to o janngan ulhuwa o ɓesda boɗɗum to o janngan ayatal kursi kanjum man bo ɗum boɗɗum kanjum man ɗo ɗum mawɗum ɗum he'ete derɗam julɗo wala haaje sey naftoya kuujeji goɗɗi wala haaje si jaɓa tasboje goɗɗe mbaala a ɗanata ko tasba malla bo an kam mbaala ɗana ko ngam aɗon marsori buudejo ma kasajo ɗo ɗon jooɗi he'ete ko ɗume fu ɗum man kam ɗum wala ha dina men islam wala moltorteɗo mo ɓi adama tiittoto toro rena ɗum ha sarɗi kala ko yiyete do duniya ɗo pat sey jawmirawo subhanahu wa taala moltoromo bo be ko annabijo sallllahu alayhi wa sallama moltorimo to waɗani kala kuugal ngal huwata bo pat bana mbiɗen nder laabi ɗi buuden estirta yimɓe ha jaɓa sunkuji yimɓe ɗo sa wari e mbi yaake feere torano yaake feere e mbi istihara jemma hami laara darɗe jemma ɗum man pat ɗum waɗa istihara bo to a waɗan gaɗana hoorema wala goɗɗo oɗo jooɗi kanko on waɗanta yimɓe istihara wala to ɗum woodi bo goɗɗo man o waddana en dalil man en jaɓan ɗum goɗɗo man o waddana en dalil man diga hannde en maɓɓiti en jaɓan ɓe dalila o waddana en istihara ɗo goɗɗo waɗanan goɗɗo to ɗum woodi dalila ha aya ɓe alqur'an ɓe sunna en ɗo maɓɓiti juuɗe meɗen en jaɓan ɗum juuɗe ɗiɗi e to ɗum wala bo ɗum acce kadi ngam istihara kam annabijo wanno waɗana ɗum sahaba en e noon kadalika sahaba en man bo mbawanan mbaɗana ɗum tana muɗum nder maɓɓe amma annabijo welliti ɗum noon holli kala ɓi adama fof kanum waɗanta hoore mum istihara wala haala hami laara darɗe jemma ɗum man kam fof ɗum waɗa to ɓi adama o tabitini fakat ko woni har maako ɗo ɗum siiri ko mbiyeten mo kam o lismo kuuje bolwanaɗe ɗo moltoro allah ɓe naasi ɓe falaki ɓe qulhuwa ɓe ayatal kursi o tokko janngugo mo surawol baqara ngam annabijo alayhi salatu wassalam o wi surawol baqara ɗo ɗum surawol barkantewol e o wi siroɓe bo mbawata baqara cheyɗan kanum man nastata suudu ndu baqara janngete har muɗum amma enen kam en giɗini noon en ɗokkoytini jawmirawo subhanahu wa taala waɗana en ko marɗen haaji mo pat buude en ɗo deriraɓe na ɗum diina na ɗum haala allah ɓe jogi ɗum haala ginnaji ɗum ginnaji tan kaɓata buudejo ko waɗi ɓe mbiyeteyo to a yeha mallumjo kasajo ɗo nafayma ɗo dillu ha mallumjo dow maako ngam ɗum ginnaji ɓe jogi oɗo ɗo jogi ginnawol to ginnawol man ɗo ngol heayma ngol tornima ɗo jaha ha marɗo ko ɓurata ngol huwane ngam ngola man ɗon ngol hulan ngolɗo nden lattoɗa jaaloɗa oya kanko bo to o yehi ha jogiiɗo ginnawol ko ɓurata ngol jogiiɗa huwanima kanko bo o jaale banni man ila asiri e ɗum moy woni mo jaalatake allah ɗume woni ko jaalatake alqur'an be sunna annabijo alayhi salatu wassalam kanjum ɓi adama jogiiɗo ko wari ha alqur'an ko wari ha sunna annabijo alqur'an ɗo o jangan ulhuwa ɓe falaki ɓe naasi ɗo jangan ayatal kursi ɗo ɗon lismi ɗum askarji garɗi ha sunna ɗo ɓe tuppat ginnaji ɗi ɓe mari duniya ɗo pat ha ɓe keɓa goɗɗo on ɓe mbawatamo ngam wala ko woni gaɗa ɗum kam kanjum derɗam julɗo jogora ɗum ɓe ɓernde laaɓde ɓe anniya laaɓka ha nder ɓernde ma bo allah man humtante ko marɗa haaje fuu woodi goto nder moodi ɓe tummiɗon lornaka yimɓe kaɓi ha ciiromo wala ena sayi gaɗa ganɗo buudejo kasajo dillen ni duuɓi ɓe ɗo kaɓanaka ɗum waɗaki ɓe cafti ɓe neli goɗɗo noon dow maɓɓe nanema ɗum yimɓe dow maako yimɓe fiɓoraɓe ɓe kuuɗe ɓe tammi kanko bo ɗum kuugal o jogi mbi jotta kam enen bo ko gañanten koye men fayida ka o jogi ɗo duuɓi en ɗo kaɓa ɓe siriji en keɓaymo ɗo kam foti fayida ka o jogi ɗo ka ɓuran fayida ka jogiɗen jahelle enen bo keɓen fayida ma ɓe neli goɗɗo dow maako temtay jallay an kam ɗum fayida ɗum sirri ɗumen jogiɗa wala kuugal ngal min kuway dow maɗa amma dilla mere noon yake feere bo dillata mere ɗum lorto ɗum yanta dow goto ɗo amin to mayan to waɗan accident jooɗo kanum man ila akhiri oy tawi min ka sirri annabijo jogimi
mbi kaay naa ɗo tan kam oyi wala min ka sirri annabijo tan tomi juuli kala nde juuli man mi janngan qul huwa ɓe naasi ɓe falaki ɓe ayatal kursi tomi juuli subaa mi waɗan la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa ala kulli cheyin qadir marra temerre wala ko jogimi feere wala sirri ngaɗo nga jogimi walla ginnawol kadawol jogimi kangol man iɗo faɗɗira on ɓe maagol derɗam julɗo suuraji ɗiɗo laarɗi harammugo noon iɗon mari ayaji seɗɗa amma suuraji man ko ɗi cawiɗo ɗuɗɗum jamu kanjum ɓi adama o moltoro suuraji maji jamu deftere o wi kadi bo wa dalilu listighatha ko wiyete dalila yiɗitoraako wala giɗitorteɗo se allah ɗo allah cenɗo o wolwanan mumini en ñalaade konu badar allah cenɗo kanum man ɗo o jippini malaika en ha konu maji allah cenɗo o wiyata id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum e ko waɗi ha ɗo nde sahaba en ɓe ɓilloraɓe lortaki annabijo nde kono ɓilliɓe wakkati en man kana ɓe tiinotiri ɓe heferɓe kono ɓilliɓe ɗo ɓe doggitirani annabijo na ɗum walojo allah ɓurdanɗo walo en allah fo ha duña annabijo alayhi salatu wassalam amma sahaba en ɓe ɗo anditi annabijo nelaɗo noon to haaje maɓɓe waɗi kam na annabijo humdanta ɓe haaje maɓɓe ha allah man toon kamɓe ɓe annabijo fo e potan ha maka kanka kam allah man on ɓe lortanto kanjum allah siftinoranɓe moƴƴere nde waɗi to maɓɓe allah wi istastahituna rabbakum ciftore wakkati giɗitortoɗon ɓe jawmirawo mon fastajaba lakum jawmirawo man o jabani on bo allah o inani on o jippinanan on malaika en allah o jippini malaika en ha kono badar waɗi ha zaman annabijo alayhi salatu wassalam woodi naafikijo bo o ɓilli yimɓe o ɓilli yimɓe ha madina jamu goto nder sahaba en mbiyata umu nastaghisu bi rasulillah umme giɗitoroɗen ɓe annabijo alayhi salatu wassalam her goɗɗo oɗo nde annabijo nani ka annabijo ɓerni wiɓe la yustaghasu bi min kam mi yiɗitortake wala giɗitorteɗo se allah ɗo ka annabijo o yiɗi hawɗissa tawhidi ha ɓerɗe meɗen wala man o yiɗitoroɗo se allah eno yimɓe feere kam gayli yiɗitorago man ɗum gartiri ɗum inde maɓɓe goɗɗo wartira inde um gawsu ko woni gawsuɗo giɗitorteɗo alhaali bo mowoni gawsuderraɓe allah kanum woni gawsu inde nde ɗo wala marɗo nde se allah annabijo ko waɗi waɗanay hoore um gawsu nde sahaba en giɗi ha giɗitoroɓe maako ɗo o wi la yustaghasu bi min kam mi yiɗitortake to on giɗitorto kam giɗitore allah kanjum joom deftere waddi ha ɗo allah o wolwani ciftore ya sahaba en wakkati giɗitortoɗon ɓe giɗitoriɗon ɓe allah allah o jabani on e ɓi adama dagata ko yiɗitoro allah yiɗitorago man bo ɗo sendo geɓe tati yiɗitorago man ɗo sendo geɓe ɗiɗi afwan yiɗitorago ɗo sendo geɓe ɗiɗi yeɓre arande kam yiɗitorago ɓe taga ɗum wala bawanɗo waɗango ma hunde man ɗo se allah ha ɗo man kam dagata ko yiɗitorago ɓe taga ɗum man bana heɓgo ɓinguel a yata ha hunde tagane mbiyade hokke ɓinguel bana heɓgo jawdi ba heɓgo laamu riskugo ko nandi e man yiɗitorago hunde wala nafoo wala torro se allah wawata watgo nde ɗo e mbi ha majum man kam ɓi adama yiɗitorta ko ɓe taga ɗum ɓe allah yiɗitorto amma yeɓre ɗiɗaɓre e mbi yiɗitorago ɓe kuuje ha ɗaadaji heɓoto hunde tagane man nde walle ba masalan a wurtake ɓe sakma teddunga a wi goɗɗo warle wallam eftugo sak ɗon jowen dow mota ɓe mbiɗo kam dagoto malla bo mahol maɗo yibba a wi goɗɗo warle wallam ɓamtugo mahol ɗo ɗonam yiɗitorago wallitorago ha ɗo kamɓe mbi dagoto ngam on man ɗo wawan wallite dow hunde man ɗo man bo ɓe mbi ɗum dagoto amma ɓe sharɗiji tati ɓe jo fay ɗum ni noon ɓe mbi sharɗiwol ara noon to ha giɗitoroɗa be maako ha hunde nde o wawata wallirgo ma man bo se o laato oɗon ha babal man o laato bo o geeto e o laato bo o wawan wallugo ma to hunde man sharɗiji tati to ha dago giɗitoroɗa ɓe hunde tagade o laato aran kam o wawan o walle dow hunde man o laato o geeto o laato bo oɗon ha babal man gotel nder sarɗiji ɗo to wala dagata ko giɗitoroɗa ɓe hunde tagade to o laatake o wawan o walle dow hunde man amma o wala ɗon ha babal man mahol maɗa yibba mbiya yewnoto inde goɗɗo ɗon ha sénégal malla bo ha nigéria o kamɓe mbi dagatako
ngam o wala ɗon ha babal man ko ha marwaɗo ɗon o woni to o wala ɗon ha babal man a yewnatako mo mbiya o walle o yiɗitoroɗa be maako e noon to laatake o maayiɗo kadi bo tulli e noon o laatake o geeto o laatake o jaltirɗo oɗon ha babal man amma hunde nde ɗaɓɓitirɗamo ɗo wawata o humtanede ɗo man ko dagatako sey sarɗiji man tati ɗiɗo pat ɗi kawta hidde ko dago ballitoroɗa ɓe hunde tagade giɗitoroɗa nde sarɗiwol ara noon hunde man nde wawa nde walle latto bo ɗon ha babal majum latto bo nde yende na nde mayde tati man ɗo pat ɗi kawta hidde ko dago ɓi adama o yiɗitoro ɓe hunde tagade jawmu deftere o wi kadi bo wa dalilu zabhi ko wiyete dalila hirsugo nder dewe ɗe wolwani en no ha ko sali wala kirsanteɗo sey allah ɗo qawluhu taala konngol allah ɓaŋiɗo o wi qul wiɓe ya muhammadou inna salati julde am wa nusuki e kirsanteeri am ɗo mahallu shahid haalo jamu deftere o hooci haala maɗum kirsanteeri am wa mahyaya e ngeeɗam am wa mamati e waade am ɗum pat mo mari ɗum lillahi rabbil alamin ɗum wonani allah jawmu alamji e ko waɗi haa ɗo o wadday woodi yimɓe feere dagoto kirsanaaɓe o wadday haala ginnawol allah yejjitinona o wadday a hirsanan ginnawol a hirsanan annabojo a hirsanan waloojo a hirsanan kuuje goɗɗe noon ko nanndi e man ɗum ɗo pat o wadday ɗum derriraaɓe julɓe ngam allah o holla wala huunde nde ɗo ballinta tiitina huunde man fuuna kirsa wala marɗo ɗum sey jawmiraawo e haa toy o hooƴi ɗum bo haa aya ɗo wanu suki e kirsanteeri am to mi hirsan allah man tan kirsanan min e woodi yimɓe hirsanooɓe tan allah ɓa hirsanooɓe ginnawol ɓe mbiye ngadda mbaala ɓaleewa malla gertogal kaadamwal nga hirse bo haa nokkure kasare ummoɗa haa fattude ndilla haa gidamutu caka jemma jaha haa hawrire kasare kirsa mbaala majum malla bo ta hooƴinga jaha ɓaawa suudu do hunnduko calka kirsa mbaala majum ɗum pat dine islama kayyatnaki en ɓe majum fiɓiray en ɓe majum to ɗum woni ɓe piɓe ni hirsango allah ka wala ha babal majum hirsango tana allah kanum ɗum woni ha babal man kadalika woodi ñawji goɗɗi gonata ha meɗen bana e mbiya ko en ɓinguel jarriɓete yake feere ɓe hoore ñaw hoore ɓe mbiya ñaw nguɗo ɗo seydi ha mallumjo kasajo mallumjo an bo to a yiya muɗum no waɗata ɓe mbiya sey ɗaɓɓita hutoru man ɗo kirsa to a hirsi no gaɗata kusel man ɓe tindine to laral man ɓosata gara ɓila ha kusel ha dande ɓinguel majum ko nandi e man ɗum ɗo man kam pat hirsango tan allah tawama ha majum wala marɗo hirsugo kam sey jawmirawo subhanahu wa taala e to ɓi adama o hirsani tan allah bo ɗum wiyete kiita maako ko woni kiita maako allah naalimo e waɗi shirku ha dewal maako annabiyu sallllahu alayhi wa sallam o wi jawmu deftere o waddi ha ɗo wa min sunna waɗi ha sunna bo annabijo o wi la'ana allahu man zabaha li gayrillah allah o naali ɓi adama kirsanɗo tana allah ko moye hirsani tana allah o anda o naalama ko woni naalore bo daynego enɗam allah ɓi adama dagoto o naala yimɓe alal umum mbiya allah naali jarowo giya allah naali ciirowo allah naali masalan kirsanɗo tana allah allah naali kuwowo kuugal yargo giya allah naali ñaamowo riba allah naali kuwowo ha kuugal riba ko nanndi e man naala goɗɗo alal umum bi mana dow mofti ni modiɓɓe sunna ɗi amma dagata ko naala goɗɗo alal khusus koca inde maako allah naali waane bi ismihi ɓe inde maako walla allah naal waane kam toroɗa dow maako ɗum man kam ɓe mbi ɗum dagata ko amma dagoto naala yimɓe alal umum yimɓe ashabul kaba'ir huuɓe gette bana bolwanɗen ngam ɗo ko hadis waddi ɗum ñaamgo riba huugo ha babal riba yargo giya huuwo ha babal giya kirsanɗo tana allah kanjum man kam pat ɗum wari ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam ɓi adama kuuɗo kuugal man o naalama allah naali ɓi adama kirsanɗo tana jawmirawo subhanahu wa taala hirsugo ɗo kanum maɗosten ɗo geɓe man ɗo boɗɗum bolwanen ɗe ngam kala ɓi adama fo o faama geɓe majum aran kam hirsugo ngam kusel noon ɓi adama o yaha lumo o sodata ɗum gertogal maako to ɗum mbaala to ɗum nagge to ɗum ngeelo ba o wartira ɗum saare hannde ɗo kam ngam kusel sunake mo
o wallira ɗum o hirsa o senda ha saare ɓe ñaama kusel man ɗona heɓre arande wala ko rufori ɓe majum ko ɗume ɗo modi ɓe islam mbi la ba'sa bi wala gacci ha majum ɗum dagoto ɓiyadama o yaha o sooda mbaɗa ngam o hirsa o naftoroɓe kusel man o ñaama o itta suunu makko wala ko nufori ɓe maga ɗo ɗum yeɓre arande yeɓre ɗiɗaɓre bo e mbi hirsugo ngam seyo to seyo kanum man hesɗiti ha ɓiyadama malla ma o ɓangu o hirsa waɗa mbatal ngal ɓankona ɗum seyo malla bo kanko man ɗo o nastan saare maako o ñiɓi saare wonde o yiɗi ha o nasta saare man o hirsa o waɗa kusel majum wala ko nuforto ɓe majum bo ngam seyo tan o seyake o ewno yimɓe kanum en man ngara ñaama ha babal majum malla bo woodi goɗɗo ma ko birniɗo dilli duuɓi wartayi o hirsa ngam jaɓɓaako ɗum seyo man ha nder maako ko nandi e majum malla bo hirsa o mofta famille maako waɗa réunion de famille o mofta yimɓe o hirsa o wadda ñamdu man ndu ñaame wala ko nufori ɓe majum ko ɗume ɗo man bo yeɓre ɗiɗaɓre man ɓe mbiɗa ba sabi wala gacce ha majum ɓiya adama o hirsa ngam seyo ngam kanko man o ɓan malla o nastan ha saare maako hisre malla bo kanko man ɗo woodi goɗɗo maako birniɗo neeɓi wartay amma o hirsa ɗum man ɗo hirsugo man tan wala hunde wonde ɓesdete ngam kuuje goɗɗe bo foti ɓesde to en bolwani banniɗo goɗɗo foti hoccitira ya ɓesda kuuje goɗɗe mi nastan saare am hisre semiya wadda mallum en goni en ha Nigeria malla bo ha nder man waɗa ɗon ɓe mofta ɓe jangga alquran ɗum kadi wala e sunna annabijo alayhi salatu wassalam annabijo o wi wa kullu bid'atin dalala kala bid'a fu kanum man ɗum majjere o hirsa o mofta yimɓe ngam seyo ta o nuforo ɓe majum ko ɗume ta o wiya o hirsi a waɗata saare ɗo ngam ɓe mbi ginnaji gonan ha calaji yaake feere sey ndufa ƴiyam to a nasta saare sey ndufa ƴiyam to o nuforake ɗum banni kam la yajusu hada ɗum tagata ko to nufake masalan ha o nasta saare mako ɗo sey rufa ƴiyam walla o ñiɓan chantier manga étage ji o wiya chantier ɗo to ha fuɗɗa sey ɗaɓɓita gertogal ndufa ƴiyam ɗo man kam la yajus mi yaran ɓi adama ha shirk mi yaran mo hawtan ko Allah innama ko bolwanɗen hirsugo ɗo hirsoroɓe ma o hirsa ngam seyago o nastan saare makko o seyori wala ko nufori ɓe majum ko peetel nayaɓol man kadi tataɓo nayaɓol nder noone hirsugo ɗo e tataɓol bolwanten nder noone hirsugo ɓi adama o hirsa ngam o waɗa sadaka dow no laafuɓe dow talaka en o hirsa o sendana yimɓe kusel majum yimɓe ɗo ɓillora ɗum mari haaje kusel kanjum man bo ɓe mbima ɗum nastan nder dewal e noon de nder noone hirsugo man hirsugo ngam ɓadorago de hunde mawninade hirsa ngam ɓado ha hunde mawninade kanjum man kam ɓe mbi wala marɗo ɗum sey Allah hirsa ngam ha ɓado ha hunde mawninade bana kirsaten layha malla ko kirsaten wakkatire wonde aqiqa yadama to o heɓi ɓinguel wari ha sunna o hirsa ɗo man kam ɗum hirsugo li ajil al ibada ɓadorago ɓe majum ha hunde mawninade kanjum man ka wala marɗo ɗum ha sey jawmirawo subhanahu wa taala kanjum dagata ko ɓi adama o hirsana ginnawol dagata ko o hirsana shayatinji dagata ko o hirsana lamɓe ɓe ardiɓe ngam woodi ko waɗeteno zaman ɓoyma foti kanjum man ɗum ɗo waɗe ha zaman jotta ha lesɗe goɗɗe laamiɓe to ngaran ɗo laawol ngol laamɗo man tokkotoɗo ɓe ngara e mballina dabbaji ɗum tani to ɗum nayi to ɗum jeeɗoɗi to ɗum baali to ɗum jertoɗe oɗo saalo ɓeɗo kirsa ɗum yeeso maako kanjum man ɗum jamu deftere o wolwani charh o usulu salata ha ɗo o wolwani kanjum man kam ɗum dagatako wala marɗo ɗum sey Allah ngam ɓe kirsiɗo ngam mawningo laamɗo man hirsugo ngam mawningo huunde bo wala marɗo ɗum sey jawmirawo subhanahu wa taala wa dalilu nasri e dalila togayere timmitinen ɗo woni dewal ragarewal jawmirawo subhanahu wa taala o wi yufuna binnasr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira nder dewe wala marɗo ɗe sey Allah ɗo togaako ko woni togayere bo ɓi adama o lismina hoore maako dewal ngal Allah lisminaymo no o wiya yo miɗon mari ñawɗo ha saare to Allah hurganiyam ñawɗo ɗo kam mi suumoɗo tati malla bo miɗon mari haaje kazawa to Allah humtaniyam haaje man ɗo
mi yahan mi waɗa umra malla mi yahan mi hijja malla mi waranna ko ɗo dewe e Allah lisminaymo no o lisminiɗe hoore maako ɗo woni cogayere ɓe mbi haa ɗo to Allah waɗanimo huunde nde o mari haaji man ɗo waajibi dow maako o hebbina togayere man togayere man ɗo wala marɗo nde se Allah ɓi adama wiyatayo to Allah waɗaniyam kaza ɗo kam mi togake sey mi yaha hawrire sehujo kazajo mi ɗuufo hawrire man ɗo kam togayere man nde wonnide ngam wala marɗo togayere man sey moy sey jawmirawo subhanahu wa ta'ala togayere man ɓe mbi haa ɗo dagata ko ɓi adama o hebbina togayere man to ɓi adama o togake ba annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi to ɓi adama o togake ɗowanago Allah o ɗowano Allah to ɓi adama o togake yeddugo Allah bo ta o yedda Allah majum Allah cenɗo o manti yimɓe hebbinoɓe togayeje o yufuna bin nasri ɓeɗon kebbina togayere wa yakhafuna ɓeɗo kula yawman kana sharruhu mustatira ñalade nde sharri muɗum laati cankitiɗo ni kam hebbingo togayere man ɗum wajibi wala gaɗanteɗo togayere man bo se Allah amma ɓi adama foti waɗa ƴamon haa ɗo Allah o mamti yimɓe hebbinoɓe togayere amma hadisewol gongol annabijo o haɗi togago annabijo o wi iyakum wan nasr mi rentini on togayere fa inna an-nazra la yati bi khayr ngam togayere waddata khayru eno kawteten hakkude hadisewol ɗo ɓe aya ɗo kam manti hebbinoɓe togayere hadisewol bo haɗi togago haa ɗo modi ɓe dina islam o ɓe mbi wadgo togayere diga fuɗɗam kam ɗum gañaɗo fuɗɗugo togayere noon kone ibtidaan ɗum gaña ɗum amma to a nafti nder togayere man kam wajibi dow ma kebbina togayere man banni modi ɓe dina islam ɓe kawtiri hakkude hadisewol gonɗo ɓe aya kam bolwanɗe ɗo ni kam togayere man ɗo ɓi adama ta o wato lismina waɗgon ngam annabijo haɗi ɗum ngam ɓi adama annabijo ba wiya hadisewol gongol ɗum wurtintake sey ha jiba ɓi adama ndin haaju bi mana bana o waɗi ha ɓernde mako bana Allah humtantamo haaje mako sey to o wi Allah waɗanan Allah kaza Allah bo waɗanamo kaza ɗum watti bana coggugo kanjum togayere man ɓi adama o dayto ɗum ko ɗum gasɗum ha diina bo kanjum man ɗo ɗum gaña ɗum o wiyete dammuɗum dartere meɗen hannde to jawmirawo subhanahu wa taala o muuyi en tammina sugo asliwol ɗiɗaɓol ngam en timmini al aslul awwal kanjum wiyete marifatul abdi rabbahu ko bolwanɗen ko saali ɗo kam fu haala Allah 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 ko laarani Allah man ɓe dewe muɗum asliwol ɗiɗaɓol bo ko laarani diina islam kanjum jokketen to Allah muuyi wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أمتي الثكلى تنادي فهبوا يا بني قومي